nyoni efere goma moloti nenye bayaduma dulare nyoni efere goma moloti nenye bayaduma dulare nyoni efere goma nabi moloti nenye bayaduma dulare nyoni efere goma musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique sondaniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere feeñjayi ɓatake bindaɗo mawnde jeeɗiɗi jolal hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men fati koye wasiya rendo alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min mbima tawa fini sa fini alhamdulillah jam fini alhamdulillah astahfirullah jetten allah jafnoɗen ɗo allah allah yaafo en ɓeydana en ɗum noon yo allah ɓeydanen jaam yo allah ɓeydanen suturo yo allah ɓeydanen ndenka yo allah ɓeydanen yaajede yo allah ɓeydanen kisal yo allah ɓeydanen suturo yo allah ɓeydanen yurmede yo allah sammittoke gonɗe ɓerɗe fewnita moƴƴina ya rabbal wara tawno saɗa ñaago allah wi allah ɓeydane saabu allah rokkima foof ala ko allah rokkanima heddoto noon ko yettude allah yo allah ɓeydanam yo allah ɓeydanen jaam ya rabbi yewtere men buuɗalirmede kala ñande aljuma eɗen kewi arde e wasiya rendo wasiyade koye men faade moƴƴere rentinde koye men ko ene halka en ne booma en ne addan men ɓerɗe muusoje ne addan men ɓalli guloji ne addan men tension ngaji ngabboji wara en lebta en ñawna en sabu allah subhanahu wa taala so wi en gacce sangara moƴƴani ne harmi ko ha cella kisa wona kanko ko hawo sella o hisala ko an sa wiyama yo accu mudde leydi moƴƴani hande yimiraɓe heeɓe muɗoɓe leyɗele aɗa yimiraɓe mawɓe hande sa naate cuuɗi mabɓe almuwaruji mabɓe cuppeje mabɓe sakuji mabɓe kalbe mabɓe fo tawaten ɓooɗe leydi ɓen tan ƴakka kuruñ mo gasata so wiyami accu leydi ko ha kisa leydi ko wande e nder reeduma ñawnuma a sellata aɗa doga e rendez-vous ji ɗi a woppata ordonnance uji jamma e ñalawma cattuɗi ɗi joɓotako teni sa soodi a yarata saabu rafima ko anan ɗo ko an je ko an rafnata hoorema nani nani suudu ma e tinno banam debbo aɗa accu leydi tinno banam debbo accu leydi leydi ndi kew ko leydi ndi kaaƴe cahaɗe pewna ko leydi
leydi waalo ko leydi korɓaale uuroɗema ko leydi ndiyam ɗam dufataɗa bano ndi leydi ko leydi accu leydi cigarette leydi sangara fo moƴƴani sa wiyama ya accu ko cellal ma wona cellal bew ya accu o saabu sa ñawi ko an ñoodo binta ko an lebtoto ko an tampata ko an jotallar ɓikkon ma a wawa wiide goppe a wawa wiide mbaɗe a wawa lodde kon a wawa ñamde wawa yar coyɗa reedu ma ƴuufa ganda e hoore ma rafiji peeña to fof ko a rokki hoore maɗa bandam sangara ko hunde hulɓinide bonde cigarette noon ɓuuri bonde cigarette ɓuuri bonde ni hay sangara cigarette ɓuuri bonde hay e sangara sangara kam ko famɗi ko pop ndiyam ne nder siro ne nder suukara ne nder ɗe geɗe ne ñaame ndiyam ne nder ene ñaame siro ne nder ene ñaame produit gonɗo nder ne fewnira o omo ñaame ndiyam ɗam ne ñaame suukara o ne ñaame ndiyam ɗam ne yare wona ene hutore suukara o ne ñaame ko gaz o baɗaɗo nder o ko o narta ma wencita haqqille ma so udditama ha yoori ne watte vinaigre ne hutore wa amma cigarette ala fof ko ñamete cigarette haydara wona kayiɗo ñaama awa ɓultu kayiɗo ñaama huuɗo nder ko awa ñamde ɗum godron awa ñamde ɗum haydara ñamitake cigarette haydara ala fof ko ittere waɗe ndiyam yare walla waɗe barme ñaame walla waɗe siro yare ɗum ala ko watte suukara muɗum kañum cigarette yare haydara ala hen ɗum tagi cigarette noon ɓuri ni hay bonde ni hay e sangara saabu cigarette ala tan ko ñamete mum haydara ala ko ñamete mum sangara kam no way foof ndiyam ne nder siro ne nder suukara ne nder foof ne nder so yoori ke ne watte vinaigre ɗum noon banda men simmotoɓe gaccen cigarette bonna jofe ma itta leeɓi ñamamo ba suma toni ma suma cegineji ma bonna ñiiƴe ma bonna ɗemgal ma sa ɗojji yimɓe fof ndaare sa jali a ɗojjat sa haali a ɗojjat hadema ɗanade a ɗojjat sa fini ɗojja ha tampa cimmoɗa lebta joom suudu ma lebta ɓikkon ma lebta sehilaɓe ma lebta yimɓe kala sa haali simme yalta e hunuko ma faade e yimɓe comcima kala luuɓat sa simmima en yaha fodde kilométre ene luuɓa yimɓeɓe ko loruji ɓoli goni hen o lor woppa ɗum harnata reedu ma ittata caɗele ma rokkatama dépasse ɓamtata ɓandu ma jalbintama accude nde ɓuuri accude nde tan ɓuuri saabu yonnatama hebbinta reedu ma ittata stress ma hokkata galle ma dépasse ittata patgol ɓernde maɗa accu ha laaɓa sa yiɗiɗo nanguɗa nangi istighfar astahfirullah sa duudama simme tan for kurusma astahfirullah ɓe temdere pukka e leydi walla juula e annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɓayde annabi sallllahu alayhi wa sallam sa juulema ko goo Allah juulayma sappo ɓuuri ko poɗata cigarette ko ɗum ittata stress ma Allah kam so juulema sappo ma ɗamin stress ma iw joni ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe bawɗe lomtade kawa accu leydini ko hono noon sangarani ko hono noon ɗeɗo gueɗe ko gueɗe hande kawɗe rendo ngo ha tenti noon drog hande kamniɗo nder rendo men so jammari woni beddaji sa rewi mumen jeeyta ko hennudu ne luuɓa hewɓe hande gusti fodde on simme batti modde ko poɗɗon kon mo jiiɗa kala hande suga ene jogui ɓernde ene seeɗo ene gasa kono ne jogui doole mbaroti hutorto doole janane ngallina hoorema bonna cukakuma bonna fayida donc ka dañde valeur ene hawni valeur ko hunde mawde Allah takɗoma honnuma hakkude jeeri e waalo Allah takɗoma yawakima wanma neɗɗo mo Allah horsini jaltuɗo e baaba adama mo Allah mahiri jungo mum konnaɗo e gese aljannaje jippina ngam arde faggade kotowo e joomum Allahu akbar poɗɗa ko wonde neɗɗo valeur
neɗɗo valeur sa wari neɗɗo jawdi ma ko jeyge sa wari neɗɗo aɗa tawi jebdi ma ko jeyge so tawi a tinani eddi mo joɓata o ko ceerɗo dey neɗɗo ne seeri hay ñiire neɗɗo tan sa fi ha itti ɗum ne seeri ha maayi ko geloɗi kala ko guittuɗa e neɗɗo ko hunde seernde Allah ne seerni neɗɗo ceerugol ɓurtu taw noon no Allah tagiri neɗɗo ni ko tago timmugo yongo fewgo ngarɗugo fayodingo o teddini ɗum kadi o rokkuma kala teddungal kala ko Allah tagi woni koye jimandima an neɗɗo o so gandal a wittat keɓa so daabeje ko noon so maaje ko noon so jeeri ko noon so leydi ko noon wiide ɗo ko guesam ɗo ko gallam o ko joom suudam o ko joom gallam ɓe ko sukabam ɓe ko naggam min jeeyi ɗum min jeeyi oto min jeeyi o avion ko neɗɗo tan a meeɗa jinne ne jogui oto tene an jinne fof kon sappanaɓe jeygue kono a meeɗa yi jinne ne jogui oto a meeɗa yi jinne ne dogna bateau a meeɗa yi jinne ene dogna avion kono an neɗɗo mo Allah teddini biɗo teddini neɗɗo hakkude jeeri e waalo o a yi kay neɗɗo ne dogna avion neɗɗo ne dogna train neɗɗo yaha espace uji neɗɗo muta e maaje fodde dumunnaji ɗum fof ko Allah teddini neɗɗo o waɗi ko koyɗe ɗiɗi kono ko hulɓini ko kanko o neɗɗo foti ko jogade valeur ma noon ko salade bonnude valeur mo Allah waɗe ma o caloɗa kala kene ñawnuma caloɗa kala kene usta valeur ma caloɗa kala kene usta fayidagal ma caloɗa kala kene usta neɗɗagal ma caloɗa kala kene adda ma yaware caloɗa kala kene usta teddungal ma ɗum ko neɗɗo salto ɗum neɗɗo so Allah teddinima teddin hoore ma so Allah yiɗima yiɗi hoore ma Allah so yiɗima yiɗi hoore ma jiɗa Allah Allah wi ko jiɗe kam mi yiɗa on yiɗi hoore ma sa yiɗa hoore ma wa yidde Allah Allah mbiɗo teddinima o sa teddinani Allah wa teddinde hoore ma teddinta hoore ma noon ko hadde hoore ma kaɗoje ɗe Allah haaɗi e ma ɗe ganduɗa ɗe so garte ma ene jeeyi sababu ustude mbaadi nde Allah rokkuma ndi walla ustude fayida ngal Allah rokkuma ngal walla ustude teddungal ngal Allah rokkuma ngal walla ustude cellal ngal Allah rokkuma ngal walla ustude laaɓal ngal Allah rokkuma ngal neɗɗo yo salo ɗum sa salima tan salima sa salaki ɗum ko goɗɗum yo Allah won ballo ya rahman aljuma jawtuɗo o en garino e toɓɓere jinnaɓe jañiɗen hen no feewi alhamdulillah waɗi gartam no feewi saabu ne weeli ene weeli kaala wooda nanɓe mbatta wadde ɗum ne weeli ɗum tagi mi jotta ko wadde ɓeto golle gollam ɗe walla golle amen ɗe ko arata e haali ko ɗum arata yam yewtere jinnaɓe yewtunde eɗen jogii ɗanniɓe e jooɗiɓe ɓe jokkodirɗen heewɓe kono wallahi yentere nde heewɓe kolliti e nder haalande ma he mi teskima hankadini e kala saaha mi ƴeewa téléphone am o weefamo mi weefa babam mi weefa nenam no fotiri kala yo wat tufam yara alhamdulillah eɗen jogii musidɗo gooto o wi kanko meeɗa miijade neldude bammakko hay mbuɗo ration galle noon kono ñande o heeɗi yewtere nde ñande heen o fooɗi kayit o neldi bammakko wiya soodo heen wutte baɗɗo fayida e paɗe e laafa e kurus e lati o wi hankadi mi heeɓi haqiqa kala lewru ma dañi ko darnatmami taw ko an tan jeeyi won woɓɓe kadi kolliri kadi jokkodiri e jinnamen rewɓe ndin mbaadi ɓeɗo hen ɓurani kam ɓe ɓurani kam wona yimɓe ɓe jiyata
ene jogii téléphone ŋaaji ceerɗi ene tami junngo taw hannde ko baamum waɗi dépasse alaa taw hannde o hay ko baamum waɗi dépasse alaa njiya joomum ne jogii iPhone 16 Pro Max taw ñande heen hay ko yumum soodi saabunde alaa yumiraaɗo ne jiimi miñum walla ɓiyum walla mawni walla miñe walla bamma walla kanko hoore makko o sellaani ɗo ndewɗaa haa dokkeɗaa o téléphone ɗo rewɗon haa cafra yumma kono alaa a ɗaccata o maaya on téléphone mo jogiɗaa ene waawi safrude yumma ne waawi soodde ration galle mon ne waawi waɗde ɓalal miir galle mon ko nden gittata fotoje ɗe mbaɗa e statut maɗa aɗa duwo nenam babam walla a yeehi a accii kam feeram boni holko sabi mbaɗɗa ni henna allahu akbar kala ñande nguurɗa e jinnaɓe maɗa gila e dow hooram noon kala ñande nguurduɗa e jinnaɓe ma ñande goto maɓe maayi kanko maayi ɗo ko ñande hen nimsantamo ko ñande hen ko haaldanno e ma ko fof artata e noppi maɗa ko mennoɗa salanademo ko wino ya wat caliɗa ko ñaaguima lelkiniɗa ko ñaaguima mbiɗa ala nde mbiɗamomo hamni nde kalduɗa e makko haala mettuga hande o yeehi ma aduna firtito ha aduna laaɓa a wonta yimo e guite ma o wonta wima waɗanam ɗum o wonta wi rokka golle musadafa o handi o tigi o jafana dulare nyoni e fero goma mulati elenye mbayaduma alhamdulillah astaghfirullah subhanallah wala hawla wala quwwata illa billahi la ali azim اللهم صل على سيدنا محمد وسلم رفيع الدرجات يلا بيدن جم بيدن ستر يا ربي يا رحمن يلا ركن يد جنات من توانا جد كنات يلا ركن يد جنات من غونغا توانا جد كنات يلا ركن دوفتا دي جنات من توانا دوفت كنات yalla rukken ɓattade jinnaɓe men taw wona ɓattikinade ko ɓattikinade taw gonɗani e ma mi wi on neɗɗo ko dooño no mbaɗa foof ko noon goɗɗo wayta e ma sa ɓattikinima jinna noon jinna no ɓattikinoma ko poɗɗa sohlude ko totta goɗɗo sa yitkinima jinnaɗo ma walla yitkinima goɗɗo yitkinoma ko hoorema puntata a yiɗan neɗɗo tan walla gañamo yidde ne dagi anje ne harmi a yiɗanmo tan o yinma tan a ɓattotomo tan o ɓattoma tan yo Allah rokku en yidde jinnaɓe men gonga ɓattoɗen ɓe bannen ɓe ganden ko mbimi joni ko saha nana ara ma jooɗo joɗɗa duuɓi 60 aɗa jooɗi taw ɓe maayi ɓe ɗaccima ɗo hen ma yit ɓe mbima rokkam ndiyam a heɓata ɓe jeehi hande mi ala sukara mo sohli 200 nene hamera baba hami ara janggo ɓawo janggo ten aɗa jogui wona ala wallahi jamanu nana ara ma yiɓe mbima a waɗa nam a heɓata ɓe jeehi a wonta yiiɓe a wonta nani noppi ma ɓe gonta haale kunude mabɓe wannam ɗum wuppanam c'est fini fittanam c'est fini tinno ya barkini wannam ɗum gasi ha laaɓi ko bannoɗa ko timmi ka waɗani ko gasi
a 1998 ko ndeen mamam debbo jibindo baba mo yalti aduna o wiyete o Ramata Mali welede Allah e makko ya rahman ya rahim. Ramata Mali o wiyete yummakko wiyete Maliyel honno ko jam caɓi ko gando mawɗo mo yimɓe kala gandi ko debbo kono ko debbo daɗɗo. Ba makko wiyetno ko Yero Sarr inde mum waccere ko Buuse yalti ko galle Cirgel Ndulmaji. Yenade makko ne yaltinanno annore mawde e kala jammaji ɗo cuɓlel nabbaji ɗo. Kañumne ko gando mawɗo tugnerteɗo alhamdulillah. O Rahmata Mali ko ɗon o yalti o jibini babam woni Abou Baydi Kaw. Abou o Baydi o ko ba makko onne kadi ko gando mo ganduɗa colli tampinino diwano pap Allah addi ɗon noon jiyaɗo Allah goto bawɗo gandal kono noon gandal ngal jogui ngal waɗete ko talkil haɓɓe mbaggu honge kala nanɗo e guesa muɗum ko honga ko sondu jurta ko e guesa ma kono wawi wadde ɗum ko laaɓɗo mo meeɗa jin mo ñamata jawdi janandi mo woofani Allah o suuti jungo wiya ala o waɗi ɗum laati woni o woni bamum babam min on woni bamum babam on woni Abou on woni Baydi Kaw woni yahannoɓe guerre mondial ɓe rokkuno garti mo wino artani kala artani alhamdulillah on woni Baydi Kaw on jibini babam min. A 1998 nde o Kumbel Mali Kumbel o Rahmata Mali jibinɗo baba mo yalti aduna hedde 2h jamma walla 3h jamma mbo lelimi ɗanaki jimi jinnaɗam gorko ummi o fayi to suudu yummakko to o yetti o huɓɓi lampa ka o huñiriɗo ngo o yirle suudu he o hiwti o woydande dow gummimi ɗo lelinomi ɗo paami makko garmi ɓattimi tan omo waya o rumti o salimi yiye yeeso makko ngo aɗa heeɗi kalami ko an Abou Baydi Kaw. Ko yiru noon dokkanmi ha teddinen jinnaɓe meɗen tan nde o feliri rumta huccidi am nde o wone jalte o momti guiɗo mo mooso mo jala mbimi o turi o hocci hunde watere hocci ko feggere nde feggere watere o roni yummakko mbimi joni gonnoɗa koye wayde joni aɗane jala o wiya ha mboyanmi ko oɗo heure garano ɓosdemo e wifdemo e yewtidde e makko ɗo pecce jamma ɗo hande o yeehi ɗum wonta heɓɗum ha abadan ni o wi kam ko heure garannomimo hirde 2h jamma 3h jamma mi ara ɓosdemo mi ara wifdemo mi ara ŋañade koyɗe makko ŋañade keeci makko ɓuri yirde e makko mi wonta heɓ ɗum gasi o yeehi teno ko ɗum wonno aljanna o aljannatu tahta aqdami ummahatikum ɗum wonno aljanna o yeehi mi wonta heɓ ɗum gasi hande mi ari mi tawanimo ɗo tene kadde gurdama mi tawatamo ɗo ayi enenne yumma nani wannam mi waɗani huɓo gaz gulna ndiyam tan mi waɗani nen acca mi ɗano foftinam wotoya min yeehi holto janɗa haajuma ala hen subhanallah maare saaha goto jiiɗa o wima non donka wallahi l'azim maar saaha goto jinnaɗo ma jiiɗa wima wannam ɗum donka omona guenali leeli a tinnaki e makko nde wuuri nde so maayi duwaw ma yettota ko moni a tinnaki e makko nde wuuri nde a yiɗamo nde wuuri nde a hormakimo nde wuuri nde a teddinanimo nde wuuri nde a wannanimo nde o wuuri nde a hofanakimo nde o wuuri nde a ñamminanimo nde o wuuri nde a mawninanimo a darjinanimo a hollanimo hoorema nde o wuuri nde wona nde o maayi nde duwontoɗamo caggal mum noon o wone mosde mbimi holko mosata o wi daraja mo Allah rokkimi o ko ɓuri hen heewde walla kañum pap iwi koye nenam o faade am
mi hulino noon balbalɗe o rafa nde ya taw wona kanko jogii ko jogiimi ko so yehi yaada heen o wi kam Abou Baydi mbimi naam o woto hul ñande kala ubbuɗami kala ñande gubbuɗami nattuɗa yiidemi ko ñande heen daraja ma o ɓeydoto ha ɓeydo to gonɗa ɗo o wi ɗum woni ko moosanmi joni ko ɗum artemgol mi moose sabu waɗani nenam funtanimi allahu akbar wallahi allahu akbar o wi nde goyanmi nde ko o garannomimo hirde mi tawani mo ɗo mi wonta dañɗum abadan yumma nan jooɗe danki ana ɗan to ndaara télé haajuma ala e makko ni bamma nan jooɗe nguru mum ene yeewa ene wirdi ha tampiniɗɗana ko ronki mo yewtide an haajuma ala e makko aɗana e bal aɗana e haaju aduna hay ɓattade mbannamo ataya watta wallahi lazim ñalawma nana ara ma yiɗ o arta joɗɗa sara mbannamo ataye donka ma yiɗ ɗum ɓatto bamma waɗa ɗum ataye ɓatto mo yewtide makko ɓatto jooɗo sara makko ɓatto sara yumma yewtide mum heɓe mum gandal heɓe mum humpito andu wuro mon andu mawɓe ɓe andu sukaɓe andu yimɓeɓe moftana hoore maɗa janggo so yiyaka daña défensif ɗum woni jinnaɗo ko nafata ɗum woni jinnaɗo ko nafata banda men alhamdulillah a 1998 nde yimiraɗo yeehi alhamdulillah Allah ƴelliti daraja o Allah ɓuri ƴellide daraja o ha ɓuri ɗum nden mine makko a 1999 min ɗannudi e lappol palol dande ma o walaldinaɓe min puɗɗori ko walalte nden mbimi andude walalde en ɓokki en Keccel Sarr nden min mi andu toon on diwan Barkeyi en Wocci en Zidide en Karaje ko dow siwre en Doggo en wona Dungel en Kasga en Cubalel en ngol lawol ha fayi walla en noon tan yaari alhamdulillah ha o ñalawma hande ko yettude Allah galle makko tuti yimɓe kalde garata wata galle ko wi tuti yimɓe oɗon gandi kalami ko jeehe toon tuti yimɓe ha o ñalawma hande ko Allah rokkiri ɗum noon ko yimiraɗo haalno ko laatima yimiraɗo ko haalno ko woni kala ñande ubbuɗami gartuɗa ma yi ko nguruɗa ko ma Allah ɓurtin ɗum ha ɓurta saabu mboɗo duwañima ɓernam nde ne ɓuuɓe ma alhamdulillah min so jinnaɗam huccite am wi kam ya ɗanoyo mboɗo duwanima ɓernam nde ne ɓuuɓi mi finata mi ɗanor tan saabu mboɗo andi kala ñande pertum yitere koko sabmata e junggam he ha heewa ko cohlumi ko ɗaɓɓen ɗo maɓɓe ɗo barke ɗaɓɓen ɗo maɓɓe ɗo yurmede ɗaɓɓen ɗo maɓɓe ɗo korsa woto ɗaccen ɓe duwono en e dow gilli maɓɓe yoɓe duwono en e dow warñede men yoɓe duwono en e dow warñede men banda men alhamdulillah ko gonɗa suka ko kala woto ron ko ɗoftade jinnaɓe ma woto ron ko waɗandeɓe woto ron ko yiddeɓe woto ron ko yiggudeɓe woto ron ko wifdeɓe ɓosdeɓe ɓattade ɓe bannaɓe attaye kono hande hay sayi dañji attaye a wawa an jinnaɗo suka fondo guete jaa o kangaɗo o hoore heeli naggam sa maayi heddo joom ene mbatkinoma estati babam yeehi nenam yeehi babam yeehi walla joom wona woykinade mi wurdaka jinnaɓe nde guurdi ande a wonda kabine a falkisi haajuma ala e mabɓe tinnoɗen maɓɓe banda men tinnoɗen jinnaɓe men banda men jiyaɗo Allah goto o meeɗi iwde laamorgo makko waari wuro makko nde o ari wuro maɓɓe o yetti saanga futuro nde futuro yoni o juuli o gayni o namdi hoto baaba woni ɓe mbi baaba de yeehi gurel dow to ƴeewoyde kosam gueloɗi o yi mbiyata baaba ne kosam gueloɗi o lelta so yarani kosam gueloɗi o jooɗi ha geeƴe ɓe juuli ɓe gayni hoto baaba kam arani ɓe mbi baaba arani taw o jooɗi ha woni jurni mbiɗo holto baaba yeehi ɓe kaali o ha joni o arani o wi ala warani o ronki fewde o ronki deeje baaba ari kene tampi ne jogui bidugel ne waɗi kosam o wi baaba ne tampide an kosam guilo to nawma ha to en o wiya o fini tan o yeehi kala ko joguino e ngaalu o itti foof o watti gueloɗi allahu akbar wayran kono bamma hande wima ala ko jinmi so wona ɗum ɗo hen jaaha Dakar jeeya galle ma Dakar garam banna ɗum bamma hol mbaɗo ɗum hande hol mbaɗo ɗum hande
woodi kay ko bamum ñamata xaalis mum duka ha bona woodi komo yummum ñamata xaalis mum duka ha bona maari ñalawma goto jiiɗaɓe ñaama jawdi ma donka hande no woodi hande won jogiiɓe ha heewi jinnaɓe jeehi yumma walata e huɓere ma bamma walata e huɓere ma ñamata e hirande ma yarata e ndiyam ma sakkota ko climatiseur uji ma ɓornata ko comci ma yiyata tanumen yeehi ɓooyi nana yaaha heddiɓe onon wurdaɓe heddiɓe tinnoɗene ɓe guila ɓe ne jahani o yeehi o yeeyi ko joguino ko o yeehi soodoye gueloɗi o waɗi hen capato wadde o wi baba gueloɗi nani subaka foof maɓe ɓirane jara kikkiɗe foof maɓe ɓirane jara ha o ñalawma hande min mi yeehi hami yare kosam ɗin gueloɗi mi yeehi ha gon wuuro mi yare kosam ɗin gueloɗi min Sar Abdoullahi Sar kala ɗo mi yeehi ha ɗon mi ɓiranam mi yare kosam ɗin gueloɗi mi yeehi toon mi yehti toon ten mi waali toon mi walti toon kala ko kalmi mi yiiri yiteram ra'ayal ayni walla neɗɗo mo koolimi habrimi ɗum ɗum noon bannaɓe woto punten koye men woto punten koye men aljanna men ko jinnaɓe men dañal men ko jinnaɓe men faara men ko jinnaɓe men teddungal men ko jinnaɓe men ndende ɗannungal satti hay goto meeɗa rewde capital mum hay goto meeɗa rewde capital mum saabu holɗum debbo ne ɗofti joom galle mum joom galle ne yurmi joom suudu mum ni wonno debbo ne ɗofti joom galle mum wiyata ɗum merde no comme hande jeyetene mogoji théâtre ni ko ɗum ɓe jangguinta yimɓeɓe ko woodi ko kalda joomum merde par ce que mboɗo jangguede janggi merde jafne konngole walla min foftina min a lepti kam holko mbaɗanɗani debbo jabroɗo ɗi konnguɗi hanki ɗum alano wonno hanki hay so tawi woni gorko ne haala debbo deeƴat ha gorko gayna haalde debbo deeƴa holko deeƴirta woto finninde gorko ko mbaroodi kono hande woni rewɓe gonti baroɗe jono sa woni mbarodi mi woni mbarodi en congodirat sen congodiri en gañoto sen gañimi en lebtat ɓikkon men ɗum woni hande ko hefti en ko ɓiɓɓe ɓe dulli dewle ɗe dulli nden wonno hanki ko debbo ɗofto joom galle mum joom galle yurmo debbo o ɓikkon kon ngara ɗofto yumum ɗofto bamum kon ɓikkon so mawni ha jiiɗi ɗannade ɓe meeɗa rewde capital uji mabɓe meeɗa ya Nouakchott meeɗa ya Dakar meeɗa ya Bamako meeɗa ya Banjul meeɗa ya Bissau meeɗa yaha Conakry hoccat sac mum tan lawolle seehi reway mayde reway kasoji reway kaaƴe reway guiye ha yettoɗo fayɗo rutto wonta conseiller ji lamɓe toon allahu akbar ko ɓen mahi leyɗele men ɗe Nouakchott mo jiyata o ko ɓe mahi ɗum Dakar mo jiyata o ko ɓe mahi ɗum ɓe yumiraɓe ɗoftinoɓe babiraɓe yurminoɓe ɓiɓɓe jaɓɓe jibinede ko ɓe mahi guure men ɗe ko ɓe mahi galleji men ɗi ko ɓe mahi capital uji men ɗi ko ɓe coodi auto ji nanta haydara mbawi windude hay viens ici nanta hay alt nanta haydara ko ɓe yonta garɗo o noon ɓe ngala ɗum rewɓe ɓe ngala ɗum worɓe ngala ɗum ɓe jibini ko ala ɗum heddine bonna ko jinnaɓe ma hano ko maya tan ɓiɓe ma dondiri galle ma joni joni bonna ɗum ha bona walla mayaɓe nokko fenu galle ɓe dappini ɗum ten koɓe jangguɓe aɓe jangi kono ɓe ngala barke o ko yimma o ɗaɓɓata baaba o rokka ɓiɗɗo ara daña huɓɓa hoodere faye dow jangga hande ha maya hay barke a ala hanki a meeɗa rewe capital ma kalde garta capital ma sawaɗa howata aɗa resuya garta Dakar walla garta Conakry walla garta Bissau walla garta Banjul walla garta Bamako walla garta Nouakchott walla garta Dakar ni wonno hanki a ɗannor ha daña halis gartira lamorgo ma jaɓɓeɗa aéroport aɗa yeeɓa Dakar walla aɗa yeeɓa wuuro ma walla yeeɓa capital ma jiwa ɗon koota wuuro mon ndesa garta jaa mbatta yade avion ngaji ha mbatta sodde galleji e lamorgo ma cooda oto ma aɗa ñaaƴa e lamorgo ma yalti koye yumma e bamma sen jii hande génération hande o ronki dañde ɗum koko natti ɗoftinirde no wano ni gartane ndin mbaadi ko barke jogui en tubak nde ala ɗum nde janggat ha witta ala ko hooli so wona poste mum e salaire mum ko poste mum tan e salaire mum ɗum noon sa yiiɗa nattude sa yiiɗi wasde ɗoftade joom galle ma joom galle a yiiɗi nattude annene yurmade joom suur ma
ɓiɓɓe natti ɗoftade jinnamen janggen mbayde tubakoɓe il faut janggen faut bitten il faut goto watta fewnude téléphone walla watta fewnude otoji walla watta fewnude certificat ji walla jogo gandal manggal nome poste oji ne liggo so lewru ma yoɓe ko ɗum wontoto barke o a jangata haydara watta mbiya ya barkini tena waɗa kene barkinan ma haba an mansura haba an mansura yahata oto punten koye men woto punten koye men banna men so buuɗal yurmede feri feeñi fen jeeyi ɓatake o ɓatake ko musidɗo mon giɗo mon sehli mon Sar Abdoullahi Sar so haaji Allah rahmanu yontere fande nde en keɓata aroyde e yewtere men buuɗal yurmede inchallah musidɗo men haali Abouba noon so dañi yaajede ma aran men e yewtere men buuɗal yurmede so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon banda men tinnoɗen no moƴƴi kono kadi onon taweteɓe Jolof Daara Jolof Linguére Jolof nder ha fayi mbayi haawa to paaɗen to nonne kadi Koyli Alpha en Beeli Helen Jaɓɓe Sappo en nonne kadi Buula en ha fayenma Gaydaɗal en ɗin nokkuji foof jogoto ɗum noon ko khalifaɓe lobbudu khalifa eli weli Cheikh Ahmad Bamba Ndiaye ko ɓe tamboto jamma madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗon ɗo cuuɗi meɗen mbayi haawa aɓe bismi hen noon dendagal bandiraɓe julɓe pop e dow inde guiɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam woni sokhna Hajja Hawa Ka bisimilla moon waɗata ko 15 ndu lewru ndu gonɗen inchallahu rabbi so haji Allah rahman en calmini dente yiɓɓe Sar Abdoullahi Sar foof toɓe mbawi wonde pop hay goto hen ɗaccani dente yiɓɓe Sar Abdoullahi Sar ko dente yiɓɓe Sar Abdoullahi Sar kono kadi ko yiɗi Sar Abdoullahi Sar ko ne heewi kono kadi ko Sar Abdoullahi Sar ko yiɗi ko kañumne ne heewi mboɗo yiɗi on mboɗo horsini on mboɗo teddi noon enen foof nafkodiren Allah faw ene laabi pewal ya rahman ya rahim ketki malaiki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe Fair